sinno ko sago min jooɗo haa conférence o gasa nde wonno won conférence uji ko haala e discours uji e mantodiral kono ceerno Ahmad Tijani wiyeede yo haal affaire l'islam haa ko faati e affaire jokkere en ɗam ɗum ko janngirde wonande almuɓɓe ɓeyditto heen no feewi no feewi no feewi ko cuɓi ɗon ko noon so mawɗo fellitii am de yo moro fuuɗo jokkere en ɗam mon nan heen hannde ko nafata on mon nan heen ko woni goonga mon nan heen ko laaɓi waɗi mi wiide on noon so mawɗo fellitii ma nan am de yo moro fof fuɗɗii koye jokkere en ɗam joomiraaɗo renndini tan ko ɓakke nayi njaareendi e hollalde e foonde e leydi falo waɗi ɗum murndulde nde yiɗi wiide ne naanna heen fittaandu ko ɗo tagoore Allah fuɗɗii haalde murndulde leydi ndi filti joomiraaɗo wiimo a deeƴata o jaabi o wimi deeƴata ko jiɗɗa aɗa naanna yam ko so a naanne am woodata ko yaltee mum goɗɗum yaltee mum duttoo nganjira joomiraaɗo wi a welataake so mi waɗii ko mbaɗanmi ko yaltata ko yaltii heen kala ko añi ko heddii ko mi taƴa balɗe mum mi taƴa arsuku mum ɓoodde leydi ndi wii eeyi mi jaɓi ɗo Allah roofi ruuhu e nafsu e ɓoodde leydi ndi juuɗe njalti peɗeeli cortii cegeneeji njalti koyɗe njalti peɗeeli cortii cegeneeji njalti hono ko udditii kine udditii noppi udditii hoore yalti sukundu fuɗi kanko sejidna Adama wonanimo tampere o warñi o lelii o ɗaanii o wooƴi ngooƴam ɗam ko heen sohna Adama taga o fini omo ɗifti haqqille e Allah naanni sembe ngoraago yidde ɗum debbo o yii sohna Adam Hawwa o suuti junngo makko kanko annabi Adama o yon fawe muɗum ɗo malayika fuɗɗi feeñde jagge junngo makko wiimo haa teŋa o wi ko teŋanmi no foti o wi njuulaa e annabi o wi holo on o wi mo togaɗaa e nuuru muɗum o ƴeew gila ndeen Muhammadu rasulullahi taga ɗum noon tawde ko ɗum ɗo nodduɗon neɗɗo o woni neɗɗo Allah o taƴataa balɗe o wi ustataa arsuku so wonaa neɗɗo o taƴa en so neɗɗo ne yiɗi juulde balɗe yo jokku enɗam muɗum yiɗa enɗam muɗum so neɗɗo ne yiɗi juulde balɗe yo duwana maayɓe muɗum ɗum noon min komi toorenke minen komin toorankooɓe min pere min paye laawol so mi nanii toorankooɓe ina mbaɗa tawi waɗata ko ceerno Ahmad Tijani ko miñam ko ganndo ko sehilam wiyaama jokkere enɗam mi dañii no jokkirmi enɗam mi ara mi yettoo enɗamam ɗam hannde mi yiya on mi weltina on komi jahoowo so ɗum ɓenni ɓiɗɗo on hammeeli ko ɓiɗɗo moƴƴo no ceerno Ahmad Tijani wi on ni omo gollondira e raabiɗo omo gollondira e ahbab Cheikh Umarul Fuutiyu radiyallahu taala anhu omo gollondira e denndaangal fuutankooɓe omo jogii kiram omo jogii jinngol e baŋnge to heedi to ko waawi heen fof omo waɗa mi yii ɗo kadi musidɗo makko ɓii men moƴƴo kamɓe ngondi ɗum kamɓe ndenndi ɗam ɗon kiram e nden ɗon tampere fuutankooɓe hono manan Mukhtar Ndiaye ɗum noon min calminii on min njuuriima on min ñaagniima on yaafuya mbaɗa addi kadi e Sharif manan min obliti ɗum ara ko kanko woni hannde chauffeur am kono ko Sharif mo alaa manan komtaari noon mbaɗinaamo omo yaha omo waɗa e kurtu kurtu gila mana nene ɗum ɗo dañaani yo Allah rokku en wattu ndi mo wuri tinno ɗe ko wayni
hitande pop mbaɗi ɗum hunde nde noon ha hande ɗum manque organisation enen fuutankoɓe sabu kala ko conférence fuutankoɓe yimɓe perdata ñalawma fof tawa hay hunde waɗaka so hunde wiyama gila 10 heures walla 11 heures yataw conférence commission ma 11 heures walla midi 1 heure 2 heures yimɓe cakto woni hen nañani ɗo keɓli jaaha keɓloyo galleji mumen rewɓe ɓe kucca e ndefuji mumen kono yimɓe perdata ñalawma tawa hay hunde waɗaka conférence yo hankkadi ɗo ƴettina waɗa ɗo hay goto wawa heɗade ɓe hen ne jaha ne jiiloyo ko coodi mbun ɓe hen ne jaha ne ƴeewoyo ene cagginoyo e gueɗe goɗɗe itten ɗum mbayanno aduna o fof way ciwlisen mbaɗen fayida e koore men wama tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sharif ne hokka en duwaw o uddita conférence o duwaw caggal qur'ana o hokka en duwaw wona en puɗɗima kadi ɓe kamɓene ɓe mbawen yaafade ɓe ɓenda nokkuji goɗɗi Sharif Abdoul Qadir o wiyen janggo Fatiha salatul fatih